ittirdu men kono lohantako ɗum nani ceerno wi wala yasihhu sellata aljami'u dendagal ɗeɗo laaɓe ɗiɗi ɗe kalɗen ɗe mbawa sellude illa bilma'i so wona ndiyam kadi wona ndiyam fof ala ko ndiyam at-tahiri labɗam ndiyam labɗam e hoore mum ko ɗam ndiyam woni ko laɓɓinta ɗeɗo laaɓe ɗiɗi wona ndiyam ɗam keɓɗa fof nani almudahiri ndiyam kadi laɓɓinojam nde wonno ndiyam ena laaɓa e hoore mum taw laɓɓinta nde wonno ndiyam so tawi woni en koddiri sabunde ni e ndiyam e ɗam ndiyam kay ɗam laaɓi e hoore majjam kono ɗam wawa laɓɓinde jiɗɗo juulde walla jiɗɗo rewde Allah ɗam wawa nani wa huwa alladhi ko ɗam ndiyam noon lam yataghayyar taw waylaki lawnuhu mbaadi ndiyam ɗam taw mbaadi ndi waylaki mbaadi ndi sanzaki aw ta'amuhu walla kadi taw dahamme ndiyam ɗam sanzaki eyyi aw raihatuhu walla kadi taw hendu ndiyam ɗam sanzaki eyyi ay ɗeɗo gueɗe tati kala hen canziguel andu ndiyam ɗam salliginta ɗam lotata janaba nani ɗam lotata janaba a faami ndiyam jogui ko façon ngaji tati jogui ko mbaadi jogui ko dahamme jogui ko hendu ay ɗe gueɗe tati so ɗe changima kanje foof ndiyam ɗam salliginta so gotel kadi changima hen ɗam salliginta so ɗiɗi ɗi kadi changima salliginta nani bima yufariquhu ko ena seera e ndiyam ɗam ghaliban ko jaali taw ko hunde nde gandanɗa hoorema nde ena serta e ndiyam ɗam taw ko ɗum woni sababu baylagol ndiyam ɗam ayi ɗam ndiyam ciforiɗam ni ɗam salliginta nani ka zayti ko wayno nebam ɗam ɗo meɗen nebam ɗam ñaame tan ɗam so tawi jillodiri e ndiyam ayi ɗam ndiyam kadi salliginta wassamni walla anani ñeeham nebam sirme ɗam kadi so tawi jilli e ndiyam aywa ɗum ɗon kadi ndiyam ɗam salliginta nebam sirme ɗam tan walla ko nebam ala ko nebam meje ɗe woni e limtandema mbeɗa ara ka zeyti nebam men ɗam cotta brique ɗam so naati e ndiyam ɗam salliginta wassamni nebam sirme guitteteɗam e nayyi ɗam kadi so naati e ndiyam salliginta waddasami ko noonne ñeeham ɗum ko rewɓe ɓurɗum andu ene en defani ɗam ndiyam kadi ɗum kadi so naati e ndiyam ɗum salliginta kullihi dendagal ɗeɗo gueɗe ɗe o limtanma kanje foof kam ɗe calliginta so tawi ɗe jillodiri e ndiyam ɗe calliginta nani ko noonne ha joni wal wasahi ko noonne mbuho ƴiyetew kewɗe wadde luuro mbaɗa toon ko way toon comme zarno ɓellere ni ɗum kadi so naati e ndiyam ɗam salliginta nani eyo ko noonne wa sabunde so tawi naati e nder ndiyam ɗam salliginta ɓadima ko sumbude comcima nani eyo ko noonne wal wasahi tuundi hewndi so tawi naati e ndiyam ɗam ndiyam ne salliginta wa nahwihi e ko nandi e ɗeɗo gueɗe wala basa noon baasi ala bitturabi e leydi ɗum so sanzi ndiyam haɗata ndiyam ɗam salliginde saabu ko kañum hoddi ko ma gasa leydi keɓoya ndiyam walla ko noonne wal hamay e ɓakkere ɓaleere tawi ko ɗo ndiyam ɗam yimnoɗo leydi ndi ko ɓaleeri ko ɗum woni sababu ha ndiyam ɗam sanzi ɗam ndiyam ene salligina nani wasabahati e lamlamogal min kam woni gandirmi ɗumen lamlamogal mi anda noon ko ɗum firata ko lamlamogal nokku mo ganduɗa leydi ndi ko lammude ko ɗum addata ha ndiyam ɗam lamma wadde comme zarno gueji ni so ndiyam ɗam hatti sababude lamɗam ɗam eyyi ɗam ndiyam ina salligina wona wal khazzi
ko noon ne banali wona eyi ɗum ne kadi so changi ndiyam hatta ɗam salliginde nani so ganda ɗum ko ƴogoɓe bidoŋaji mum e ndiyam ɗam ɓooya e bidoŋaji e ha ɗam waɗa couleur vertiɗɗo walla waɗa toon kette taw ko vertaji ɗum kadi changata ndiyam ɗam e ɗum kadi hatta ndiyam ɗam salliginde nani wa nahwihi e ko nani nde ɗeɗo gueɗe eyyi ceerno ha joni ne jokka faslun ko keerol iza ta'ayyanati so tawi toɗɗima an najasatu soɓe wusila lootama mahalluha nokkuɗo soɓe o yani ɗo so tawi neɗɗo wutte mum soɓe jani hen yo lot nokkuɗo soɓe ɗe janno ɗo fa inil tabasat so tawi jilɓirimo wusilu yo lot athawbu comcol ngol kulluhu kangol fof eyyi so tawi neɗɗo en mbi so tawi comcol makko soɓe jani hen fodde ɗo nokku o ɗo teski soɓe ɗe jani ɗo ko ɗum woni ko lotta so tawi noon ɗo soɓe ɗe jani ɗo o ronki andude o anda ko dow o anda ko less o anda koye saraji he ɗo waɗɗima lodde comcol ngol kulluhu kangol fof woni ko lotta nani eyyo ceerno no jokka ha joni o wi wa man shakka on mo sikki fi asabati najasati e heɓedemo soɓe so neɗɗo sikki hima soɓe heɓimo nadaha yo wiccu so tawde koye wutte makko yo ƴeftu ndiyam o wicce hen so tawde kay koye ɓandu makko kadi yo ƴeftu o waɗa hen ndiyam wa in asabahu so tawi heɓimo shay'un hunde nden hunde hemdemo nden on shakka o sikki nden hunde fi najasatihi ko soɓe nden hunde ɓeydo sikki ko soɓe ɗo fala nadaha alayhi woto wiccu hen ndiyam sokoye wutte makko sokoye ɓandu makko ceerno wi wa man tazakkara najasata on mo siftori soɓe kono nde o siftorta nde wo huwano konko fi salati omo e nder julde so tawi o siftori ɗum e nder julde aywa qada yo taj julde nde hattamo noon tajje julde nde wiya ko yo taj kono noon ene jogui sababu kadi kada omo tajje julde nde illa sa wona an yakhafa o huuli khurujal waqti jaltugol waktu o so neɗɗo no juulanno e omo juula o habbiri o heeɓi darde walla darɗe ɗiɗi o siftori wutte mo ɓorni o laaɓani walla o siftori ɓandu makko no waɗi soɓe ɗo kay wiya ko yo taj kono ko sarɗi taw waktu o no heddi ɗo no taƴata kono so tawi waktu o heddaki ɗo ko yo continue o juula ni woni no yamira illa so wona an yakhafa o huuli khurujal waqti jaltugol waktu o ceerno wi wa man salla on mo juuldi biha e soɓe nasiyan omo yejjiti wata zakkara o siftori ba'da salami caggal o salmini aada yo fillo fil waqti e nder waktu neɗɗo mo ganduɗa juuldi e soɓe kono sababu juuldugol e soɓe ngol ko jejjiɗɗo soɓe ɗe noon jowitino koye ɓandu makko walla yowitino koye comci makko kono o heɓani siftorde o siftoroyi ɗum ko caggal o salmini julde nde ayi ɗo joni so tawi waktu no heddi ɗo yo filliho julde nde e nder waktu keddiɗo so tawi waktu o ɓenni julde nde kam selli julde nde selli nani eyyo ceerno ha joni no jokka faslun ko keerol faraidul wudu'i farillaji sallige ngal ɗo damal janginta ko farillaji sallige eno salligine noon kono hewɓe ganda farillaji hewɓe ganda sunnaji hewɓe ganda ɓuure eno mooma jeese mumen eno loota juuɗe mumen no maska koye no maska noppi no cemba koyɗe kono sa wi ɗum farilla jomum futtinanma guite no pekkorɗo ni faslun ko keerol faraidul wudu'i farillaji sallige sab'un ɗin kam ko jeeɗiɗi farillaji sallige ɗi ko jeeɗiɗi hol gadiɗo e majji anniyatu ko anniya saɗa salligino ko ma piɓana ɗum anniya aɗa salligino o woni go'o wa ghaslul wajhi lodde yeeso mum ko farilla lodde yeeso mum ko farilla ɗi goni ɗiɗi wa ghaslul yadayni lodde juuɗe mum ɗiɗi
ɗum ne kadi ko farilla woni tati ilal mirfiqayni ha yetto folongaji juuɗe ɗe sono loote ko tuggude sammere ha yettoɗo folon sa ɓenni folon a natti salliginade gonɗa koye lootade hankadi nani e yo ɗi goni farillaji tati wa mashur ra'si maskugol hoore nde nawde nde ɗum ko farilla ɗi goni nayyi wa ghaslur rijlayni loodde koyɗe mum ɗiɗi ɗum ɗon ne kadi ko farilla ilal ka'bayni ha yetto kolɓuli woni iyal keedngal e teppere nde hakkude teppere nde e korlal ngal iyal wiite kolɓuli ngal ɗo taw ko ɗo salligo haaɗi sa ɓenni dow ɗo a natti salliginade gonɗa koye sembade hankadi nani e yo ɗum ne kadi ko farilla nani wadde en keeɓi joyi waddal ko yiggirde ɓandu mum ndu jungo ngo ɗum ne kadi ko farilla ɗi goni jeegom wal fawru yaccade e sallige he taw noon wona jaccagol ha serte hen ala sa golɗo jaccagol ko sa fuɗɗima sallige o taw a sohlirta goɗɗum so wona ha sallige o gasa golɗo jaccagol woni ko haala wona kay yomi ɓattin saralla tan hankadi mi wufƴo tan hankadi mi loora hoore tan pour mi yaha mi ƴewrata ko ni ala wona ngol ɗon haala ala ko yaccorade taw sa fuɗɗima salligo a jogora ko haaju so wona salligo ha gasa ɗum ɗo ko farilla ɗi jeeɗiɗi goni farillaji mi anda so ɗi mbawa walla iɗi ndena kono ko ɗi goni farillaji anniya go'o lodde yeeso ɗiɗi lodde juuɗe mum ɗiɗi tati nani maskude hoore nayyi lodde koyɗe mum joyi yiggude jeegom yaccade jeeɗiɗi ɗum ɗo woni farillaji sallige so tawi a wawi ɗiɗo a fuɗɗima wawde sallige e ɗiɗo noon won hen ɗi goppata sa woppi ena wona sababu farillaji kam sa woppi sallige ma ena bona ceerno wi wa sunanuhu sunnaji sallige ɗinne en natani ɗum ghaslu ko lodde aliyadayni juuɗe mum ɗiɗi ilal ku ayni ha yetto cammeje so neɗɗo no fuɗɗo salliginade lodde mo juuɗe makko ɗiɗi ha yetto cammeje ɗe ɗum ɗon ne kadi ko sunna inda shuru'i sahande o natani sallige o lotirde ni nde ko sunna go'o wal madmadatu ko noonne kadi wufƴagol ngol ko sunna ko noonne walistinsabu ko noonne kadi sorɓikinade ɗum ɗon kadi ko sunna nani walistinsaru ko noonne kadi ñittikinade nde ko sunna raddu ruttude mashir ra'si maskugol hoore ngol aɗandi nawde nde ko farilla wonno ay artirde nde ko sunna ko ɗo sanɗaji mbiyata on holɗo sunna hippata farilla ko ɗo nani ay nawde hoore ko farilla ay artirde ndene ko sunna ɗum ɗo kadi koye sunnaji he jeeya nani wa mashul luznayni maskude noppi mum ɗiɗi ɗum ɗon ne kadi ko sunna wa tajdidul ma'i hesɗitinande ndiyam lahuma wonande noppi ɗi ko sunna ay sa maski hoore ma nde ha pari ƴefta juuɗe ma ɗe mbatta e majje ndiyam goɗɗam maskira noppi ɗi ɗum ko sunna kono aɗa ko heewi hen so maski hoore han keewi ko maskorde noppi ɗi direct taw kesɗitinanani noppi ɗi ndiyam eyo o woppi wadde sunna nani wa tartibu reggodirde baynal fara'idi hakkude ɗiɗo farillaji ɗi jangtiɗen ɗum ne kadi ko sunna ceerno wi waman nasiya on mo yejjiti fardan farilla min a'da'ihi e terɗe sallige makko neɗɗo yejjiti anani e sallige mum terɗe sallige makko holko wonanno terɗe sallige ko nokkuji ɗi sallige yettotoɗi ko ɗin goni terɗe sallige nani fa in tazakkarahu so siftori ko yejjiti ko bil qurbi ɗo ɓadi o siftori ko yejjiti ko ɗo ɓadi fa'alahu yo gollu ɗum yo fewni ɗum wama ba'dahu e ko woni caggal muɗum neɗɗo no salligintono aywa o sooɗi juuɗe makko o wufƴi aywa o sorɓikini o ñittikini wona o fonno ko lodde
yeeso o diwi yeeso o lootoy juuɗe aywa o maskoy hoore o maskoy noppi o lootoy koyɗe ay ɗo o joƴƴini saralaka tan o siftori konko ay o lootano yeeso ay ɗo joni ɓeyde ko joni yo yah a faami o lotto yeeso ngo so lottima yeeso ngo ha pari ay o wama ba'dahu ari ko so lottima yeeso ngo ay o lotto juuɗe ɗe ay o maskito hoore nde ay o maskoye noppi ɗi ay o lotto koyɗe ɗe ni salligo fewtirta o wama ba'dahu hewɓe ganda ko fira ko wama ba'dahu tan nani cikka ko rawane ala wona rawane nani ko hikka nani wa in ɗaala so tawi juuti aynane mbiɗen ko so siftori ɗon e ɗon kono ɗo joni o salligini joni e o saaha eɗen goni e 13h o jooɗoyi ha 15h o siftori konko sallige makko nane o wonko woppi hen ɓeyde wonko woppuno hen kadi juuti fa'alahu yo gollu ɗum yo fewni ɗum wahdahu kañum tan ɓolum woni ko fewnitta aynane nde o siftori ko yeeso ngo wonno o lotani ay o lottoto yeeso ngo o rewna hen juuɗe ay joni juuhi o leeli siftorde so o siftori joni ne kay joni ɓeyde ko yejjinno ko sodirama ko jungo tan wonno o lotani ay o lotata ko jungo ngo ɓolgo ɗon tan o haɗata kono noon haɗede hatta wadde so juulino waktu so juulino tisubar men garowo joni o wona mbimi ko 15h o siftoroyi o juulino tisubar o wa aada o fillo ma salla ko julno qabla hu ko adi omo fewnita so juulino tisubar ha caggal tisubar o siftoroyi wonde o lotani jungo ay ɗo o lottat jungo ngo so lotti jungo ngo so waktu o no heddi o fillor nani wa in tarak so woppi sunnatan sunna so woppi ɗum fa'alaha yo gollu sunna o wala yu'idu salata o fillota ko julde nde neɗɗo so woppi sunna aywa ko wonno sunna mbeɗe namdi noppi eyyi jarama noppi noon tigui ɗum ko hen jeeya eyyi koye sunnaji wadde ɓe an haali wi noppi wa in taraka so woppi sunnatan sunna anani fa'alaha yo gollu sunna o woppi maskugol noppi yo gollu ɗum so siftori yo fewnit kono so juulino wala yu'idu salata o fillota ko julde nde ay so farilla woppama ino fewnite so waktu o no heddi jomum anani fillito waktu o so waktu o heddaki ay julde nde selli ay so tawi wadde ko sunna so tawi neɗɗo o yejjiti sunna so siftori o fewnita sunna o tan kono o fillota ko julde nde man nasiya o mo yejjiti lum atan fatarare walla fatara gasalaha yo lot fatarare nde wahadaha kañum tan neɗɗo no salligintono o yejjiti fatarare e jungo makko walla ni e yeeso makko walla ni e koyɗe makko walla ni e hoore makko fodde fatarare woni ko yejjiti woni heɓani ndiyam yo lot ɗum binniyatin wondude e anniya somo lota ɗum noon ko maw anniya no lodde fatarare nde ko ma wonde anniya wa in salla so juuli qabla zalika ko adino omo fewnita ko adi ko omo fewninanno komo fewnitanno fatarare nde aada yo fillo julde nde nani wa man tazakkara al madmadata on mo siftori wufƴade wal istinshaqa walla sorɓikinade kono o siftori ɗeɗo gueɗe ko ba'da caggal an shara o natani fil wajhi e lodde yeeso ngo fala yarji'u woto rutto ilayhima fewde e ɗiɗo hatta yutimma ha o timmina wudu'ahu sallige makko neɗɗo no salligintono o diwi wufƴade anani ala no wirno o siftori o wufƴaki o sorɓikinaki walla ni o ñittikinaki kon kay o sooɗi juuɗe tan o looti yeeso o yi ha o yettoyi juuɗe o siftori konko o wufƴaki o siftori o sorɓikinaki ɗo joni woto rutto e majji wona o yaare heno ko juuɗe yo maskoye hoore o maska noppi o loota koyɗe ha para ayi ɗo joni o arta e wufƴade o arta e sorɓikinade on saaha wona sallige o timmi ɗum waɗi wa man tazakkara al madmadata on mo siftori wufƴade walistin shaqa e sorɓikinade ba'da caggal an shara o natani fil wajhi e lodde yeeso ngo fala yarji'u woto rutto ilayhima fewde e ɗiɗo ɗiɗi wufƴade e sorɓikinade hatta yutimma ha timma wudu'ahu sallige makko mataw hande en kannat ɗo kadi ha jango so Allah haaji kala ko feewi hen koto Allah subhanahu wa ta'ala immori en kala ko fewani hen koto enen gatan wa
خلق الإنسان ضعيفا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم Mir yeti Allah mutawni kam yeta